torima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule nelaɗo men tedduɗo korsuɗo jettindo nelal muma haydara mankani en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ene woodede o duniya weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗal yurmeende feere feeña windere so buuɗal yurmeende feeri feeñjay ɓataake bindaɗo naasaande 19 morso hitande ujunnaji 117 laaɓi tigi musidɓe tedduɓe gonɗen koye cellal ɓalli nde tawno mo wima ya ñaw huuɗima neɗɗo so ñawi ala ko yiɗi so wona cellal nde tawno fulɓe kaali gayni mbi cellal woni afongalu cellal noon heɓoto koye laaɓal o noon ko an neɗɗo o daroto dadoɗa giwa e ngamela gona neɗɗo laaɓɗo mo tunwani uurɗo e kala bangeji mo luuɓani coftuɗo dadiɗo baɗɗo fayida mo amani jiiɗomo kala welema mo kalduɗa kala softa heɗanadema nde tawno hunde so laaɓi tan welat hay ñamde hoore mum ko reedu ma ndu heewi ko kala so nde yooɗi nde laaɓi ɗo nde waɗa ɗo laaɓi aɗa wawi ñamde ha gasa ha laaɓa hay sa ɓuutama tinata allah e laaɓgol ngol musidɓe tedduɓe nde tawno allah yiɗa tuundi allah yiɗa ko luuɓi allah yiɗa ko tunwi allah yiɗa ko luuɓi ene sifore keferu ene sifore tuundi allah yiɗa ɗum allah yiɗi ko yen laaɓen laɓɓinen cellen cellinen enen kala gonen e mbadi peewal musidɓe tedduɓe en mbi ɓataake men hande fayi koye cellal ɓalli eɗen teski oɗo saaha mo gonɗen e ndungu fuɗɗima nadde jokli afrique banggue hirnangue kala eɗen gandi leɗɗe ɗe maɗe piindu kononne kadi kuɗoli ɗi ma puufa ñooke ɗe ma keew beeli ma mba ndiyam diƴƴe ma tut e galleji he ha e saraji gure he kala eɗen gandi jibinta ko kowoje jibinta ko ɓowɗi jibinta ko ñakki jibinta ko feloji jibinta ko goɗɗum e goɗɗum nde tawno eɗen gandi kulle men ko ɓuureni hewde ko tookaɗe ha tenti kadi diwoji men kewɗi hen ko tookaji nde tawno won diƴƴe gonɗe e majji ɗen diƴƴe so batti yillade e ñamanteri men batti yillade e looɗe men batti yillade e guite men batti yillade e kunuɗe men joni joni ñawna en rafi goɗɗo mo ganduɗa taw weɓata safrude musidɓe tedduɓe oɗo saaha ene ara yeeso seeɗa ma buubi keew eɗen gandi mbuubu kala ɗo juri accat ɗon kuudi mum koran wi kala ɗo juri accat ɗon wolƴango mum walla acca ɗon boroɗol mum ngara tawa potlonde sa laarimo tigi no buubi ɓokirema ko ni saabu galle o so ñaami gayni yimɓeɓe coɗorta ko sabunde no hannirta ni kunuɗe ne cicce yaboy juuɗe ɗe ne cicce yaboy poɗo ne sicce liɗɗi londe ne sicce liɗɗi kala hen ko ñeɓɗa ɓennata saabu hinere ma nde banoto ko noon buubi ɗi banorto ɗum haɗi ngara ɗi marɓo e londe he ɗi marɓo e potlonde o ɗi gona ɗon sa ari ndiwaɗi nanga poɗo cumpa e londe he jara kuudi majji ɗum ene rokkuma rafi saabu so tawi woni ko wiyete ñaw guite heewi koko joli ari sa teski ko buubi no ɓokkirta huno ko sukani ɓokkirta e guite sukani so ɓooyi guite ɗe ñawat tawno mbuubu ene juro e kala bangeji mbuubu wona hunde lamde tawno mbuubu koye kon mum kon ko koye kon ñaat kon kala ɗo juri nangtoto
so nangtima nawat so nawi bange goɗɗo jurima ɗon tan bonnat ɗon ɗum na alay sago toppitoɗen civilisation ko woni laaɓal ha tenti oɗo saaha so yonti ko wayno koreji men aynaɓe sippoɓe wonɓe e nder ladde nde ndentuɗen buubi no moƴƴi yo kosam hippe no moƴƴi sukaɓe sene ñammine yoɓe ñammine e nokkuji kidiɗi woto cukalel joƴƴini hakkude galle tan wanne lahal muɗum waɗe hen lacciri waɗe hen kosam lawƴine jungo mum hankkadi huufa boolo buubi ne ɓokke mum ha e ɓokke hunuko he e kine he e guite e hoore he ene ɓokke kosam e musidɓe tedduɓe wonko welani laarde ɗum waɗi no eɗen jogui caɗele mawɗe oɗo saaha mo gonɗen so yonti pawle ne keewi to men eɗen gandi ɓuuri bonde fof ko pawgal pawle ko wiyete paliko ko hunde yawde warde ko hunde ɓurde yawde warde saabu ko wiyete paliko natata koye ƴiƴam no jabet natirta ƴiƴam ni sukara o no rafi biyete veya sida natirta ƴiƴam ni musidɓe tedduɓe no cancer natirta ƴiƴam ni ko noonne kadi pali natirta ƴiƴam kono pali so naate ƴiƴam udditat pali tuberculose diabete sida cancer pop so ari arat kene gallina nde tawno ƴiƴam kala ko memi ɗum hankadi ne way kono ndiyam kaɗɗam e ndiyam belɗam ndentini ndiyam kaɗɗam so memi belɗam tan hannat ɗum belɗam noon ko belɗam tan kala nde belɗam weli kala ko memi ɗum waylat ɗum ɗum noon alay sago ndentuɗen no moƴƴi ko fate banggue paludisme nde tawno pali so wiyama cornique woni hanka so ɗi naate maɗa haɗi jettima ƴiƴam maɗa an pour cella ko caɗele mawɗe aɗa hangue hen aɗa ruyta hen hoorema ne wahlito hen addañ hen caɗele mawɗe no fewi tinnoɗen ndentoɗen paludisme ɗo eɗen mbaɗa erago faade dendagal bandirakoɓe anniyankoɓe ganden yonti ballodiren e koye men kono mboɗo teskino no gueɗal gotal nde tawno kon puttinɗo guiɗi muɓɓani min mi ala doole wallahi so mbo joguino doole kala duɗal almuɓe wonno mi sooda fabion ngaji ha heewa mi nawa toon duɗal foof mami ittu ujunaji nogas mi tota ɗum sooda fabion ngaji soode poɗɗe soode ko wayno poɗɗe taw ko poɗɗe sanuji ɓe coodane alkal bandaji ɓe coodane leece ɓe coodane pop kono eɗen mbaɗi erago dendagal bandiraɓe joguiɓe moyen e leyɗele mawɗe ganduɗa to muttuki o ɓuuri hewde to se mbi muttuki woni yufo yufo woni yugo yugo woni fugga jaayi ayi piɗɗa jeeya onon wonɓe leyɗele baaɗe noon to iwata to ha tenti ko wayno belgique en tinnoɗe kala saaha coode baluji mbaɗone conteneur uji bonnata haydara keesuji ne mbayno leydi haalisaji ne piya comci nan toon taw ko comci jaaduɗe jamanu sukaɓe worɓe sukaɓe rewɓe jomum yarlito saabu allah sooda hen baluji jonɗi wiyan hande ko duɗal kaari tan jimmi neldude ɗum beele sukaɓe almum ɓe pecce ɓe daña comci ɓe daña paɗe ɓe daña fabion ngaji ɓe daña leɗɗe jarateɗe eɗen mbawi joganat ɗum e almuɓe meɗen nde musidɓe tedduɓe almuɓe tokosɓe yeltoɓe sen belama eɗen mbawi joganadeɓe feere mabɓe ɓe mbasa ñawede ɓe mbasa rafede ɓe jaltay coono ɓe jaltay caɗele sa ɓitti sag maɗa aɗa hoota gendima sa yeehi pharmacie a yitte soko ujunnaje sappo a wi min ɗeɗo hen ujunnaje sappo mboɗo yarliti saabu allah sodde poɗɗe pali mi sooda poɗɗe pali poɗɗe pasoje woni feral ga mi sooda poɗɗe pali ene woodi kapsinaji mum ne goodi poɗɗe mum paquetaji mum ne goodi mi fewno boîte de pharmacie hande ko duɗal kaari tan kimminanmi somi yettima oɗo boîte de pharmacie ɗo kam ɗum boîte de kaari galle kaari sa yettima peŋama ɗo galle kaari ɗo almumɓe so gañima ceerno o itta bande o e alcool o foppira koyɗe ɗe o safraɓe kala hen ko woni antibiotique o rokka ɓe jara kala hen mo hoorimo muusi o saynan ɗum feral ga yara kala hen gonɗuɗo e sanuji o itta poɗɗe sanuji o rokka ɗum wona an a walli a nafi ten wonɗo keɗɗa janggo kaara yimɓe nana musidɓe tedduɓe yonti ballodiren guitten caɗele men saabu eɗen nana e kala saaha won jarlitiɗo luwani sanɗaji gonɗi duɗal jaaɓi ha tirde galleji eɗen nana e kala saaha won yarlitiɓe
guitti tikketaji ñamde ko fate banggue restaurant ji duuɗe jaabi ha tirde balliti janggoɓe duuɗe jaabi ha tirde eɗen nana e kala saaha won jarlitiɗo sodani kayeji e bikuji sukaɓe janggoɓe cuuɗi jangguirɗi ɗemgal franciyankore walla angliyankore musidɓe te holko saabi en ngala yarlitiɓe sodoɓe alluje cooda defte mbaɗa ko wayno bibliothèque holko saabi galleji serna en mbalata mbaɗen bibliothèque ha tente enen almuɓe ɗanniɓe rewɓe ɗeɗo caɗele ɗe enen ka eɗen gandi ko woni caɗele almudagal so en ɗannima allah humti haajuma udditima aɗa hoota gendima sa ari ha leydi ma a soodi leɗɗe docteur a soodi leecce a soodi darabuji a soodi mbajjuji a soodi fabion ngaji hande ko duɗal kaari tan nawanmi alhamdulillah ma dañ baraji ɗi hay goto meeɗa dañde aduna he ɗum no alay sago musidɓe tedduɓe hay goto arata walla en laamu waɗi ko wawno so ittude kala hitande milliard uji wadde zéro uji men ñaamen ñantoɗen duwoɗen jaɓaka en ganda laamu kala nde kewnuɗen ne ara so yettima itta milliard uji waɗa hen ɗinne galleji mawɗi keɓoji milliard uji coodata gueɗe ballita sukaɓe almuɓe tokosɓe musidɓe tedduɓe holto kettuɗen holto gonɗen beeti en jejjitat ɗo giwɗen ɗo hankkadin kuccaɗen tan to paaɗen ɗo paaɗen koye yontede paaɗen koye comci paaɗen koye maadi paaɗen koye batede e hurlede paaɗen koye jogade otoji e yodde e yidde yontede wasde dullude wasde warñude jejjiten ɗo iwɗen ɗo te eɗen gadɗo iwɗen ɗo an hoore ma ko ɗon jiɗɗa ɓiyeyo ya janggoya alay sago ballen duɗe almuɓe tokosɗe ɗe en kaali en kalti kono ha ɗoɗo konɗen almuɓe ganduɗen ne jangguina ɓe pop ha hen goto en jokko en meeɗa nande wi heeɓi ballal musidɓe tedduɓe min so tawi wiyama en ballodirta mboɗo wawi gonguinde ɗum saabu mi yiyani soko Allah neɗɗo yo haal gonga yo won gongiyanke mi yiyani somi yi tan mi wiyata mi yii somi yiyani mi yiyata nde tawno mi wona hypocrite mi wona en grand mi wawa wonde hypocrite jamais kaddi gurde mum nde tawno kala nde julmi garim ñagotomi Allah subahanahu wa taala wata Allah waɗam nafigi kala ko neɗɗo waɗi mi haalat ko fate moƴƴere mi haala mi suuɗata nde tawno ko noon Allah waɗi kono noon mi yi duɗe ɗe no ɗe mbayi tampude mi jokkodiri almuɓe hewɓe jomin duɗe qur'anil karim hakkude leydi Mauritanie hakkude leydi Sénégal leydi Gambie leydi Guinée mi jokkodiri mabɓe kono goto mabɓe kala ko wulliti koko ɗum goɗɗo wulliti ɓe meeɗa heɓde balle meeɗa wona to banggue sernaɓe mawɓe wona to banggue almuɓe ɗanniɓe Allah udiri men wona to banggue addoɓe ɓiɓɓe men ndumti kono kay musidɓe tedduɓe hande o sen belama hayso en guittani jelari ndi hayso en guittani jelari ndi eɗen mbawi laɓɓinde sukaɓeɓe saabu ko laɓɓin ɗum ne weeɓi goto men kala wawi yarlitade woda ko waɗan duɗal goto men kala won duɗal ngal andi kala goto men won duɗal ngal andi musidɓe tedduɓe aɗa fotta e jaraw koyɗe ɓole aɗa fotta e oɗo tunwuɗo tuumum ne tunmi wutti mum ne tunmi omo luuɓa sa yeehi ɗo walata ɗo tawata jogui ko leeso ngo laaɓani ko ñamata ko laaɓani poti o laaɓani juɗɗe lawƴaka hoore nde ne tunmi ne waɗi uube donka tan an sodde leɗɗe gadda mbaɗaɗo ceerno mbiya ceerɗeɗo leɗɗe ko ɗum e ɗum e ɗum ceerno winda kala hen dafaɗo o rokka ɗum so tawi en mbaɗi ɗum kanko ceerno o ronkata wadde déplacé docteur ara ƴeewa sukaɓe caggal omo jogui leɗɗe nde tawno yiide docteur saɗani saɗi ko leɗɗe ɗe ɓuuri tidde musidɓe tedduɓe alay sago noon duttoɗen e wallodirde eɗen jubbaɗo to banggue sanuji eɗen belsidi sanuji teni ken yaroɓe ataya atuyuji men pop ko sukara ken yaroɓe kosameji men ko sukara ken yaroɓe kafeji men ko sukara ken ñamoɓe maaro ko sukara ken ƴakkoɓe mburu ne waɗi sukara musidɓe tedduɓe ke sukaɓe ko muccoɓe bonbon ngaji ko muccoɓe kerem galasuji ko ƴakkoɓe sipsi goɗɗum ne heewi limotako kono eɗen belsidi médicament de vert woni leɗɗe sanuji kala ne jiiɗa sa ŋañima ne waɗa ɗalte ko sanuji goni e ɓandu ma kala neɗɗo mo jiiɗa ɓandu ne ŋata ene ŋata ko sanuji goni hen ɓandu ma ɗum reedu ma ŋata keeci ma ŋata buhe ma ŋata sa ŋañima tan waɗa ɗalde yeeso ngo waɗa uube waɗa puƴe ɗe ɗeɓe waɗa no ɗaale ni
ko sanuji ngoni reedu ma sabu sanuji so kewe reedu maɗa so ɓooyi ɗi peeñata koye ɓanndu ndu ɓanndu waɗa ɗaale ɗe noon ko ɗe koñlanta wonde aɗa jogii sanuji sahaa fof jeyata kanko suko o walla mawɗo o somo jogii sanuji so yeehi dow wuro o gayni jeyata jaafoɗon no feewi noon jeyata ko toon ne ferta ene ŋata ha ganduɗa somo lawɗi ɗum o yiɗa walla somo momta ɗum o yiɗi ɗon ko rewde ŋata o omo jogii sanuji nder ko sanuji ɗi mbaɗata noon ñaama jonjog reedu ma ndu heewa ɗon wonde quelques minutes keyɗa aɗa jogii sanuji en yaha ha wontoya teeña hankkadi ha wontoya mbati mawɗo e nder reedu maɗa ɗum noon ene moƴƴi e kala saaha jaha to pharmacie kollira wonde aɗa jogii sanuji e ɓanndu maɗa ɓe mbindanma ɓe dokkuma poɗɗe ene woodi hen ko foƴƴere wotere ene woodi hen ko poɗɗe tati subaka kala jara foƴƴere hade ma ñamde ɗum sa ñaami a gayni a yari ɗen poɗɗe a gayni jaafoɗon hade ballitere ɗe timmude tawaɗa yiya wattiyade dow wuro ko ɓorwi jahata dow wuro ko ɓorwi ko yaltata ɗum woni sanuji ɗi sanuji gorat toon ne guuri toon ene bonnuma toon ne ñawnuma toon taw ganduɗa ɗiɗon sanuji soɗi jalti an hoore maɗa matin hen nafoore mawde no feewi musidɗo tedduɗo tinnoɗen e sukaɓe e mawɓe moni kala yo tinno e kala saaha ƴeewa sodde leɗɗe sanuji yara leɗɗe sanuji kala balɗe 15 a yarat ɗum kala balɗe 15 a yarat ɗum kala balɗe 15 yara ɗum kala mo yarata sanuji so dañi paali o yawata sellude san so heewe maɗa ene jibina paali san so heewe ma ene jibina ronkude yaade dow wuro san so heewe ma ene ƴufna reedu ma jiya soyɗino gaɓule neɗɗo o musidɓe teddi ɗum ɗo henna ko hunde nde poɗɗen wattude haqqille no feewi mbasen yeebade mbasen welsindade musidɓe tedduɓe gueɗal gongal ngal kaleten eɗen teski oɗo saaha mo gonɗen ko ceemedali tokosi jiyeten ne dafa ceemedali tokosi yaroɓe duuɓi capantati fayi less hande ko ɓe ɓuuri jogade rendez-vous ji e nder capital uji men ko fare banggue safara ko caɗele mawɗe no feewi holko saabi hande o ko ceemedali soɓe mbaɗi hen losko no feewi en tawi hande tan ko jarowo e duuɓi nogas ha fayenma duuɓi capantati ɗo ko ɓeɗo ɓuuri hande jogade rendez-vous va vie hakkude galleji ɗi e docteur ɗe holko saabi ɗum musidɓe tedduɓe en mbaɗi hen losko kewgo en keeɓi ɓatakuji kewɗi tene kadi kamɓe kala koɓe même génération duuɓi nogas duuɓi 15 duuɓi 17 ha fayenma duuɓi capantati duuɓi 55 ɓe hande ɓuuri wawde nottade docteur ɓe holko saabi ɗum ko ñamde nde musidɓe tedduɓe ndentoɗen alimentation neɗɗo kala komo ñaama e ɓanndu makko yo ñaam ko yenana kala ka waɗa e ɓanndu ma waɗe ɓanndu ma ko jenaneɗa ay mi hokkuma ɗo yeru goto hanki haali abouba haali hen seeɗa kala boɗejo walla kala neɗɗo kumpitiɗo windere nde jannguɗo hade makko yarde hunde mawo janga holto iwi hol leydi fewnude hol isine pewnuɗo mbete isine o ne heptina to banggue médical leydi mum walla heptinaka ayi mbete oɗo produit omo heptina e nder leydi Mali walla o heptinaka so tawi omo heptina kutoroɗamo so heptinaka ɗaccamo ganda so tawi a rafama hen hay goto wawa haaldude hay goto wawa sifanade nde tawno kala produit ne waɗi chimique nder ne waɗi poisonné nder poisonné o noon ene jogui produit goɗo mo mbaɗata hen wawa elminde poisonné o ha mbawa yardemo oɗo pewnuɗo noon mo rewani e banggue santé cellal ɓalli haw wawa elminde tooke gonɗe hen ɗe sa yari ɗen tooke natayma ko safruma ko jibinanma goɗɗum ɗum waɗi noon leɗɗe kewɗe pewneteɗe ko wayno Benin en ko wayno Togo en ko wayno Nigéria en sen ji laamuji ɗi e darone kaɓo médicament kala ndesten ma woni médicament contrefaçon saabu heptinaka e leydi ndi fewnadi Nigéria heptinani leɗɗe pewneteɗe nder Nigéria ɗe saabu ɗe ndewani to banggue médical koɗe kala ndesten ma ɗe pewna koye sunde ɗe jalti leydi ndi e sunde ɗe jeeya leyɗele goɗɗe sunde aɗa yara ɗum e sunde aɗa rafe e sunde so rafi feeñi jalta jaaha docteur ɗum noon musidɓe tedduɓe poɗɗel neɗɗo yahata tan sooda poɗɗe adda waɗay pot ene yeeya yimɓe ndento ɗum hay bitik goto ala waɗa autorisation yo yeey poɗɗe gara e bitik ne waɗi marchandise uji ha heewi
jomum ne jogui poɗɗe mum ene sécurité layse walla sécurité sus ene yeyma hay biti goto waɗaka rokkaka autorisation yeyde kala ken yahay reedu ne safra ɗum rokka yeey ɗum ko ganduɗo ɗum so tawi danmum gasine andi so tawi ndeɗo foɗɗere holno watma ne andi ɗum waɗi noon ene moƴƴi musidɓe tedde kumpirɗen kumpital ɓuuri kala Allah subhanahu wa taala hunde nde o wawi wadde o jaɓata wadde ko humpite Allah ene humpiti hunde kala omo wawi joɗade wasa humpitade kono ala o wi ko Allah ne humpiti kala ko mbatton Allah ko kumpitiɗo omo andinen hunde kala yahata koye humpito kala ko ala humpito ko niɓɓere ko feppidade ko urñade enen leñol ngol noon ganduɗen ko urñade feppidade ɗum waɗi kala ko kalɗen hen saahaji donken yiide hen gandal ko feppidade minani kaari wi minani kaari wi minani ko kaari wi walla minani walla mi haaldini walla mi nani kaari ne haala tan mi ñaltindima haala kaari mbaɗa haala hami wawa haalde ha wiye komi kaalowo ɗum wona gandal musidɓe te ɗum ko urñade e feppidade yimɓe yo ndento ɗeɗon gueɗe jinmi ko yen kumpito kumpirɗen ko gonɗi ko hadema yerde hunde hadema ñamde hunde anduɗo iwi ɗo andu pewnuɗo kala produit mo aɗa waɗa e ɓandu ma andu produit oɗo iwi anduɗo fewna ganda ko fewnira ko ɗum saabi noon sa soodi leɗɗe docteur sa soodi ha gayni hadema yarde leɗɗe ɗe won kayitel nana nder to sa hippiti boîte to poɗɗe ɗe goni ɗo walla ɗo poma ɗo woni ɗo walla ɗo siro o woni ɗo won kayitel nana nder to winda hen ko pewnuɗo ɗo fewna ɗo no fewnirani ko jilla hen ko jilɓa hen ko no jardata ni so timmi balɗe tati no waɗanma ni no wayatayma ni so wayini accu ɗum winda nder to ɗum waɗi noon kala jaaɗo e docteur soodi leɗɗe gayni haade mum yarde janggu lottiti ha paama ganda ko woni hen ko ɗum wonti docteur maɗa neɗɗo o so tawi a yari ha gayni a famani duttoɗa e docteur ma oya nelɗoma o kollamo lekki ki kollamo lottiti ma yiitu hoorema joni ganda ɗo pawɗa hoore maɗa an oɗo henna musidɗo tedduɗo en kaali ceemedali ɗi holko saabi hande ceemedali ɗi kamɓe ɓuuri wawde rafede nde tawno ɓe naate aduna he ɓe naatire urñade goo wone poppateri wona poppateri fof watte e ɓandu kala hen mo jiiɗa yeeso mum ranwino wi tal musidɓe tedduɓe neɗɗo wawi foppade o leera o yooɗa taw ƴiƴam ɗam bonani neɗɗo wawi foppade o leera o yooɗa taw ɗaɗi ɗi bonani neɗɗo no wawi foppade o leera o yooɗa taw nguru ngu defaki ɗum alay sago ganden ɗum hande ɗen jogui probléme ko fate banggue ɗiɗo ceemedali ceemede so tawi diwɗi natirta ko yidde leerde yidde tinede beelen daña gorko so dañi gorko o wonta danka ndaare kala jiiɗon diwo o yontete so resama tan o ɓakkiɗi o woppat ko waɗanno ko pop heddo hankkadi ni ko wanno ko en arta e ɓandu o wonta dafaɗo heddo aɗa safra rendez-vous ji Dakar Nouakchott Banjul Conakry Bamako nan tan waɗata défilé kalisaji nan tan ha ɓooya gorko ha ɓe weddoma ɗa ɗum noon musidɓe tedduɓe ko ñamete ko jagga kirmasi jabba ñamako ndendina jiiɓa mbaɗa hen jaɓɓe jiiɓa ndefa maaro yorko wat ko nebam gadda aɗa ɓakka hen aɗa ñaama kinema ne ƴora mbiya gonɗa koye safrade musidɓe tedduɓe wonko aada yaraji way tan kono gorko kalande en ñande en kala nde o hippiti booluji joom suudu makko taw ko mbooliyon hen saji mbatte kono suudu gon o nawata toon ko ɓooɗe leydi o tawata toon leydi waalo debbo o muuɗata tan ko leydi o rufi o heeli o duki o ƴatti o wattindi ko jaggude junngo debbo o nawti galle bamum o wi mi seerima nde ɓe kaali ɓe gayni o wi mi seerimo saabu o ñallata ko mudde leydi mi haɗima mi tampi ɓe jooɗi leelani dewgal ngal watta warti debbo o kono debbo o rafande yeehi docteur hollira wonde ko leydi heewe ɓandu he musidɓe tedduɓe o mawo yeeyi kala ko jogino safri debbo o hawɗe ɓe mayde ɗum woni wallude neɗɗo yo andu ko ñamata anda ɗo waalata anda ko foofata anda ko hutorto guston cuuroyuji guston latiji giwoji Dubai pomteɗe e suudu ɗi ene waɗi bidon ngaji ñalla toon ko pompude oɗon poofa ɗum latiji oɗon poofa ɗum cuuroyuji oɗon poofa ɗum oɗon ñaama ñamdu ndu moƴƴani oɗon jara jaramɗam moƴƴani oɗon ndefa ndefu ngu on janggani
ndentuɗe ɗum musidɓe tedduɓe waɗaka barke moƴƴani yo Allah dandu en e ɗeɗon gueɗe ndentuɗe no moƴƴi. eɗen jiiɗi yaññade seeɗa to banggue murgol leydi. eɗen gandi kew ene woodi kalaba kam mbiyata kalaba e lembi ar ɗum kalaba ko leydi ndi ganduɗa andi gollore ko fate banggue kasuji ɗi jiiton e jarda ataye ɗi walla eɗen jarda kafe ɗi walla yogay lehe ko wayno booluji lehe ene fewnire. musidɓe teddu kala muɗowo leydi yaltata sayata tene wontata dow wuuro. leydi kalde naate ɓandu maɗa wonata koye asde nder to soyɗina yeeso ma semna hunuko ma ay soyɗina jeesel maɗa ƴufna derel maɗa gona neɗɗo ñoodo binɗo dafaɗo. ene heewi e rewɓe fewroɓe ƴakka leydi so gayni a dutto e yidde leydi waalo ha joni woni hen sa naati e nder cuuɗi mumen e nder guude mumen tawata hakkene piiɓi hen ɓooɗe leydi yoɓe ndenta ɗum musidɓe tedduɓe. neɗɗo yo jab haade ɗo hanni, neɗɗo yo jab wadde e hoore mum cellal ɓalli. cellal woni kalɗo cellala moƴƴani. gandon en gaare aduna hande kala belsidiɗo ha rafa ma yiɗ mayde ronka saabu ala halis ko cafruɗa aɗa wonde musalla aɗa wonde habre tene hande kala dafaɗo hayso koyngal ma muusi ko jawdi safran ma tene jawdi ndi hande weeɓani yitude musidɓe tedduɓe. yimɓe jiilima ha mayi nana liggono gueɗe tati. sa ɓooyi ladde wiyewat passe ngara e kala saaha wiya sol ordonnance o sellani suwat ko ɓiye suwat ko debbo suwat ko nene suwat ko baaba e kala saaha wiye dépasse gasi neldu. ɗum noon musidɓe teddu ɗo so tawi ko ɗo tan guurɗen e ganden garɗen e aduna tan ko ni tawala ko mbaɗɗen goɗɗum ɗum waɗi en donki wadde goɗɗum alay saago haqqillaji men ndi peɗɗita en gadda enen mbaadi gondi giwen e niɓɓere payne humpito ganden Allah taguiɗen ko ha kumpirɗen. Allah yiɗi ko kumpitiɗo ɗum waɗi Allah en kalti Allah subhanahu wa taala sa yini walli woɗeɓe ɓe wona haydara ko humpito ɓe jiiɗi ɓe jaaha ha dow asman gam humpitade ɓe naata e maaje gam humpito ɓe gara e men ɓe naata e ɓerɗe men gam humpito jeni ha to leyɗele men ɓe bitta en beele kadi ɓe kumpito en saabu Allah wi ko kañum woni kumpitiɗo omo yiɗi hono makko humpito. o humpiti e ɓerɗe men o humpiti haw andi ko woni e leyɗele asmawuji o andina en kadi ko woni hen ɗum noon dañete koye humpito musidɓe tedduɓe. yo Allah rokki en humpitade giwen eno mbaɗen ni garen eno Allah yiɗiri yen mbani garen eno aduna o yiɗiri yen mba humpitade beele enen kala cellen peewen moƴƴinen gonen neɗɗo goto. so buuɗal yurmeende feere feeñe windere moni kala naftoro ɓataake men hande ko cellal ɓalli wonno musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanena.